eyi Oumar aɗa andi nane mi wima neɗɗo jibintinte ko rafiji nayyi ɗi cifimi nane ɗi kala mo jiiɗa e arda e leeɓol leeɓi ɗiɗi ardata leeɓol jawdi e leeɓol ɓalewal batte minen fulaaɓe hanki neɗɗo ɗo sowiɗo ñande o jibini hade ɓiɗɗo o muynude ina jogii alhaali baɗeteeɗo ɓesɗo o yara walla ñaama ɓiɗɗo o ara muyna ƴiƴam makko on ɗon ɓiɗɗo e nder gurdam makko ƴiƴam makko mettata si yi ha o jibinama o yalti hôpital walla nen ɗo wawi wonde fof o fukete so fukama ha gaynama ɗon woni ɗo locitte firti ko locital ngal firata ko leeɓi kala ɗi o arduno leeɓi ganduɗa ko leeɓi ɓaleji leeɓi kaɗo ɗum mo jawdi leeɓi takowo mbo neɗɗo yiyamo tan wiya o ko kiitaɗo ɗin ɗon cole ha laaɓa ɗum taki minen min ganda mbomri soyandi min ngala diwo coyowo ɗum a yiyata e fulaaɓe nde tawno neɗɗo fewnete ko gila ko woni ko keccet min ngala kala mbomri amen jiiɗa toon ndi foɗodiraka andu wonko woni e mayri minen cukalel jibinde tan haɓɓane tekkere min ngala diwo coyowo toon wadde min pewnat sukaɓe ɓe yimɓe pewneten joni noon to batte ko neɗɗo immanto ena sattira ɗum aɗa andi ɗemɗe ko hunde bonde ɗemɗe bonɗe si ndewi e neɗɗo tan si yi ha nangi ɓandu ma wona haɗa jogii lolle paddotoɗo ɗen ɗemɗe bonɗe ina haasiɗe lofete ɗum wonata ko jiyata kala ko gimmanda Oumar tayat kala ko gim jakoriɗa a heɓata ɗum woni ko addata ɓandu ndu tedda adda ɓandu ndu ama hantin wattot haysi neɗɗo wima armi rokkuma ujunere ne sa aroyi toon ko temedere keɓata walla hantin gueɗe ma fof jaa ha joɗoɗa gimmoɗa e seren ɓe haɗa looto kono wonno wona ɗemɗe lototoɗa wona ɗemɗe ɗe cafrotoɗa lototoɗa ko banggue goɗɗo lotoɗa to batte danewal wadda to batte laaɓal a lootaki ɗemɗe bonnanoje ma ɗe ɗum woni ko jahata e seren ɓe woni ko neɗɗo lototo wiya min mi yeeyi seren ɓe hami tampi mi ronki yiide wadde ɗemgal ina jogui alhaaliji muɗum ɗi ganduɗa baɗeteɗi e neɗɗo o ɗemgal bongal bonnantama yitere bonde bonnantama ɗum ina itte e mbeewa nayya ina itte kadi e mbeewa ganduɗa mba siwa dikkade ɗemɗe muɗum wonko gollirte wadde e pelɗe maɗa lootoɗa sa luutima kala ɗemɗe bonɗe ɗe dewnoɗe maɗa iwat ha laaɓa gueɗe ma fo guddito hankkadi kam hunuko kam bonnantama ɗum jiida e to batte liggade neɗɗo wota o dañ walla ñoƴƴinde mbo bonnude mbo jawdi ɗum kadi ko fannu goɗɗo wadde alhamdulillah to batte longal batte ko wiyete faddudere ɗum taki mine min paddina debbo min paddina cukalel min paddina galle min paddina jawdi wande neɗɗo toujours ina foti dañde ko wiyete faddudere faade e muɗum nde tawno kunuɗe bonɗe en e keneli bonɗi en e bedde bonɗe en fof no wawi yande neɗɗo addana neɗɗo to batte teddini ɓandu ko heddi ko Oumar ina waɗi jawdi ina jogui laabi mum jawdi ko gueɗe seyɗane jawdi kadi neɗɗo si tawi ena ɗaɓɓa jawdi haɗa yiɗi jawdi ndi rone ina jogui alhaali baɗeteɗo wona daña million ngaji ma sappo tan jaaha codoya ɗum beyi walla codoya ɗum baali walla darna galleji maɗa ala ina jogui ko guittata e jawdi ndi mbaɗa puɗɗora ɗum e jawdi ma ɗum woni ko jiyata jawdi ma ndi taniraɓe ma gana rona ɗum woni ko mawɓe hanki tawno hantin rona roni hande ina famɗi Oumar mbo ɓiɗɗo mum tawata ina jogui jawdi nde tawdo jawɗele ɗe no ɗaɓɓirte ni jawɗele ɗe fondement majje ɗe woni moƴƴani ɗum woni jiya Oumar neɗɗo daña cour daña tan halis sooda galleji sooda motoji sooda autoji sooda waɗa bitikaji Oumar jowɗo duuɓi 5 hunde wona e tayde autoji na paana na yeeya bitikaji nana jana ha wonta wiye kaari ne yeeya galleji mum jawdi ina jogui no fuɗɗorte ɗum kadi ko sirlu mum bange ɗum sa a waɗi ɗum Oumar a soodi ɗum kadi alano ɗum foti ayi mbabba ayi mbeewa i jogui alhaaliji mum no waɗete hay saɗa jogui milliard ji 10 mbeewa
cooda mbeewa cooda mbabba ina jogii no mbaɗata ɗum Oumar jawdi ma ɓiɓɓe ma tawat jawdi ndi ɗum ko lodde jawdi muɗum ko faddinde jawdi mum ina jogii no watte sa waɗi ɗum hankadi sa yiɗi cooda autoji ma cooda galleji mbawdi ma hankadi tayata jawdi ma bonata kono sa waɗani ɗum keɓɗa tan million ngaji ma sappo coɗɗa ko jiɗɗa sodde ko Oumar ɗum heewi bonde ɗum kadi yimɓe ganda ɗum kadi no waɗa noon e batte yimɓe heddi noon to batte ɓanndu kam toujours foti ko welnede ɓanndu toujours ko foti ko ñawndede ɓanndu kadi toujours jawdi ko foti ko lootanede nde tawno jawdi wona gueɗel ngal ganduɗa ngal tingal hebde ko heddoto ko mbatta yiide lawol muɗum Oumar nde tawno jawdi ko yimɓe woni yimɓe ɓe noon lootantoɗa yimɓe holɓe lootantoɗa beele ko yimɓe jogiiɓe lootantoɗa walla ko yimɓe tan ɓe ngala lootantoɗa ɗo kadi ko ma faame Oumar onon hol probléme majeur mo ganduɗa oɗon mbaɗ ɗum rencontré ɓe ganduɗa ko aroɓe yon liggodiri mumen yimɓe ɓe nunɗal ene hen 100% walla won hen ne nunɗi won hen nunɗani Oumar neɗɗo koɗo rewdaɗo eko waddete ko wawi haalande yimɓe Oumar golle affaire gandal walla affaire ceernagal ko hunde sattude e oɗo jamanu men hannde tawno Oumar aroɓe ko ɓuri hen hewde goo ko aroɓe sikkitiɓe ko aroɓe rewdaɓe e banŋiji goɗɗi aɗa andi mawɗo pullo goto mi yiɗi haalde wi kam kulɗo kala ko mbawɗa wiide mi so wona dogen ala ko gomata walla wona noon kulɗo he eyyi ala tan nannguɗo yo dartoɗo ni ɗum ko jogoral nanta ɗum ko dogen tan wadde Oumar firata yimɓe jowo nana coomi e batte ceernagal koɓe wutte gooto kono ko sirtuɓe golle koɓe mbeɓani andu si wona nde garɗa natodirɗa e maɓɓe jiya résultat ceerno jannguɗo Qur'an janggi sariya on koko Allah wi tan e ko nulaɗo wi on ko ɗum on koko haalanta yimɓe tan koko Allah wi e ko nulaɗo wi ɓen ko seerenɓe to banggue diina ɓe ko wiyaɓe yoɓe moƴƴinan yimɓe yoɓe kaalan yimɓe yoɓe janngin yoɓe pindin to batte ɓen ceernaɓe ko ceernaɓe wiyete liggotoɗo leggal ko gando leggal wiyete wawi hay so tawi neɗɗo ko andi fof wawi ko ceerno muɗum ɗon ko ceerno tan joni liggotoɗo to batte bindol on ko ceerno wiyete liggotoɗo to batte leggal wiyete ko ceerno timowo wiyete ko ceerno bilejo wiyete ko ceerno baɗowo fétichére wiyete ko ceerno baɗowo affaire puntowo yimɓe wiyete ko ceerno baɗowo batuta wiyete ko ceerno e tene ɗum ɗo pop ko wutte goto ɓe ɓorni ko inde wotere ɓe noddite kono golle ɗe wonaɗe gotum batuta woni neɗɗo mo ganduɗa kewɗo galaɗi kewɗo ceede kewɗo pettaweji kewɗo gurguruji sa ari e suudu mum mara ka deytadi ala ka yiyata toon yimɓe darnaɓe yimɓe desinaɓe yimɓe naggam e naggam paɗeje tekke boɗeje a wawa famde ɓe ko batuta liggorto ɗum wona gandal ɗum wona woɗɗo yani ko gandal hello tan ittat ɗum wona gandal ɓe mbiye ceerno ɓene mbiye ceerno waɗoɓe affaire addu naggam million ngaji naggam mi wattanma naggam addu naggam naggam ɓene mbiyete ko ceernaɓe ɓe ko nawoɓe haalisa yimɓe ko funtoɓe ɓe gokkatama condi gokkatama ɗaɗol gokkatama aaye gokkatama haydara joni mbo ala condi mbo ala aaye mbo ala piɓol mbo ala kurus Oumar on si ari wima ko ceerno ɓen yimɓe min won nawɗom e nokku miɗo liggano ɗum Oumar billahi kalanmi koye télé yimɓe omo nayi mboɗo gollano ɗum neɗɗo immi miɗo woppi ɗum toon mboɗo hooti wuuro addoyde leɗɗe neɗɗo ari e makko ina jogui kurusel mum gotel e kaftanel muɗum gotel wi ɗum ko ceernajo jippinama min miɗo safra ɓen on yetti wi ko kañne ko liggotoɗo ko cafra o i wawi safrude on e nder balɗe tati on immo on itti ko walerde million ngaji ɗiɗi rokki ɗum on dogde million ngaji ɗiɗi de million ngaji ɗiɗi o itti o rokki ɗum on dogde million ngaji ɗiɗi kurusu muɗum goto on jogui mbimi onon nde o ari ɗo nde holko jirɗo wi kurus goto de min jiiɗum wona aaye wona condi wona talkuru wona haydara joni Oumar on ɗon an holno hakkille ma jaɓirta neɗɗo ara e ma
ko kurusel mum gotel jogi a yiran ɗum alluwal a yiran ɗum deftere a wiran ɗum haydara Umar jaɓa gomde on jippinde on ha guitta ko foti no milaŋaji ɗiɗi dokka on an kan woppi okki hoore maka an weddi kalis maɗa ɓen nan toon ɓen funtu ɓenne nan toon ɓenne ko serna mbiyete ñengotoɗo on ne wiyete ko ceerno hankadi ene ñengo ga ujunaji ɗiɗi en ñengo ga ujunere en tene wonamba kala wawi ñengi ko heewi hen ko wona gonga ñengi tigi tigi ala mosde ala sornude ala wadde lakase kayit ala nangam ñengi tigi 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 gonga ɗi jiyanmi ɗi hay so tawi woni ko wonko soomi toon ne ɗi jiyanmi ɗi min mo gandumi ñengotoɗo tan mo ganduɗa Oumar o miɗo suusi yadude ɗum e télé walla min suudi noddude yimɓe fof holla ɓe ko ɗum ɗo woni ñengi o andina ɓe ko heddi ko wona ñengi ko punti min ko jimi ko on addata sakkos addata kayit sornata hay hunde Oumar o hollatama ko haɗa yiya ɓe ne mbiyete ko seernaɓe joni baɗo batuta wiye ko ceerno ɗum wona gandal baɗo affaire addu naggam mi wattanma naggam on wiye ko ceerno baɗo fétichére woni terɗe ko ceernagal ko jomum wiyatama addu naggam namni ko naggam ak naggam wadde ɗum ɗo Oumar ɓeɗo fof comodi e wutte goto wadde firti ɓeɗo yaade e maɓɓe ceernda e maɓɓe ha keɓa ko jiɗɗa ko wona hunde sattude liggortoɗo gandal o Oumar ari e neɗɗo o ɗo wondi koye rafi reedu musandu walla ɓandu wulandu walla ko jiɗɗo lootade ina satira dewgal walla no satira kayitaji to caggal liɗi walla no yiɗi ɗannade walla no wadde foɗodiri e place walla no foɗodiri e golle muɗum ina nattiyade to batte ko wayno jeygol bitik walla ko jeygol wayno ɗen ɗon gueɗe pewnana ɗum pelɗe looto yiya hoore mum on heewani arede on heewani gomede wadde so tawi ɓeɗo almuɓe ndewi ko heɓe rewɓe ɓeetoɓe ndewoyi so ɓe gari on ɗum joguiɗo ɓe garata makko ko sikki sikkitare nde tawno ko on wutte ɓe tawrata jooma ko fiyaɓe ha jeena a wonta sappo ɗum ɓe dara wona wadde ɗo Oumar ko ɗo taki si wona mbo Allah ɓuuri faabade neɗɗo mba liggodirani a andata ɗum goma tan min de e jawdiyam ɗo nannanmi ɗo yo taw ko ɗo woni ɓuralam mbasa yirude on ɓeya hay so tawi weeɓani noon par ce que wutte oya mbo tawɗa to o ko on tawruɗa oɗo hantina wawa gomde tanka o liggana wadde sikki sakka ko ɗo arata joni kala nde golle mbaɗi sikki sakka Oumar a wawa gollande ɗo neɗɗo ha o yiya neɗɗo ardata ko pellital ardata ko gomde ardata ko andinde min de oɗo wawi tan wonde ko saben binde ko heddi ko hanti wawa ɗum andinde Oumar almuɓe hewɓe mbiya won hen seereɓe ko jamfotoɓe beele kadi e almuɓe koye mumen parfois watta jamfuji almudo arayma liggodira e mum waɗa kalɗon yaaha gueɗe muɗum moƴƴa ɗon mbayrata yi ɗum artoto e ma sona feere mum ne jogori bonde min de ko jiimi ko almudo foof ƴettuɗo téléphone ina rewi e ceerno kerereri i waɗa audioji haaju mum siwa feew haaju mum taw siwa moƴƴu ñande haaju o moƴƴi Oumar natti noddu ceerno natti wadde ɗum audio natti wiide ɗum haydara ɓen wonɓe mbaddumi mum tewe kadi tawa jomon haɗannoma ko ɗanade jemma e ñalawma e nodda ɗum cakkitimi waddude ɗo e waaji goto mbimi an ɗe balɗe de ka leptunoɗo waɗa mi lori jemma e ñalawma ko téléphone ngaji mi ɗanta ko joni an hono ɗum wayi par ce que mbo waddimi o min miɗa andi komin diggodiri on hepti hoore mum sellano selli miɗen kalda mbimi ɗum joni ayi kono haalte moɗon de nde o siwano sellude hebde hoore mum miɗa andi ko mbaɗanmi ɗum mbimami yadde téléphone ngaji jemma ñalawma ceerno wallam joni hande on hepti hoore mum selli hay salmindema watta Oumar min de hande ɗo neɗɗo si jogui rafi walla e jogui haaju gomi woti neɗɗo arnone am e arde am peldi walla e arde am sikkitare walla e arde am ƴewde kala min garoyam Oumar yo are am dow batte pellital tawa ena gumi so tawi gumanimi jarani e tampina hoorem par ce que si arini ala komin mbawi gollodirde hen ɗum noon wadde Oumar ɗen calmini bandiraɓe foof
en jetti dendagal yimɓe yeeɓiyankoɓe windere TV ko wona ɗum ko mbiɗa andi numéro téléphone o nan toon donc jiɗɗo jokkodiroyde men fof mbiɗa andi haɗa wawi tottude ɗum numéro téléphone o ɗum noon yama gasa wonama en gartoy e sifaji goɗɗi ɗum ɗo tan woni ko jinnoɗen wawde jubbande yimɓeɓe ko heddi ko neɗɗo yo gom tan yaara saabi Allah sa yaari saabi Allah tan jawdi ma ndi fundatama ɗum noon Oumar ha saji goɗɗi sawre wele en calmini bandiraɓe foof